piyan lacrymogène berlanɗe kaaƴe leɗɗe duppaɗe ko ɗum woni hannde UCAD mo Dakar ko e sanga yamde sappo jaggodiral fuɗɗi hakkude dadiɓe leydi ndi e janggoɓe nder duɗal ngal alhaali caabiɗo dartingol golle e nder maggal Alpha Bari jangowo ina artan en ɗo e caɗele mabɓe ɗe no jeeya e mum uddugol fodde balɗe tati restaurant université o gila nden ha joni pour min ñaama sakko probléme minen sah d' ailleurs min jaaɗo mi immi ko Jolof a jooɗi balɗeɗa ñaama te an a ganduɗa hoorema kadi ala ɗo koreji ala ɗo haydara pour ñaama probléme kadi mbadda hen kadi sa sohliya campus pédagogique kadi ɗum probléme ayi bolbolo min dawno min jaa campus pour min mbaɗa kuuji amen min jogui cours midi à 14 heures mais hunde handaki dal mi korima yawtude en tout cas état o gonɗon hen kam mi anda ko étudiant ɗi mbaɗe mais en tout cas dal ene holɓini kam fodde hitande e lewru étudiant ji doɗal jaaɓe hatirde Dakar Cheikh Anta Diop keɓani boursuji mum en yenti hen jeegom lewru ndu kudde itti pellital uddude restaurant ji doɗal ngal e mum Boubacar Seck janggowo goɗɗo andini wonde darde laamu ngu no jilɓi. C'est deux mots qui résument tout cela. ala ko mbawmi tongude e ɗum so wona wasde gonɗude ɗum ko waɗata ko foof ko wasde ɗoftade konngol mum tan koɓe mbanno e sanga élection ngaji ɗi hono ɗum meeɗa ɗo wadde ngol guddugol restaurant ji université o. La fermeture d'une manière drastique des restos. andinde jaggodiral hannde ngal to UCAD waɗi gañiɓe hewɓe eɓe tawa e o saaha to l'hôpital université o woɓɓe étudiant ji ɓe jalti université o gam kisal mabɓe huddu suudu tapitindu étudiant ji ɓe nde duɗal ngal andini jamma hanki ɓe udditat restaurant ji ɗi gila hannde.